Banndiraaɓe e sehilaaɓe, bisimilla mon. Taw en njuutaani. Bocar Ba e Daouda Dieye ngarti, ene mbaɗa on deuxième partie sur Sayko Oumar. Wonnoo ko Genève duuɓi tati. Hannde hamin ngoni e Bruxelles, wuro laamorgo Belgique. Eɗen ngoni e jamma 21 octobre 2019. Min kaali noon hajju Sayko Oumar no yaaruno, avec des thèses variées, opposées, basées sur des sources. Hannde hamin ngartana on mana nganndanɗaa hoore ma voyage Sayko Oumar makko, connaissance uji théologique, gannde théologique ko faati e diine ɗum artiri toon. Alliance politique ɗi o waɗi nde wonno e nder Fuuta hade makko yaade Makka, préparation mo waɗi. Situation Fuuta makko natal. Situation politique mo tawi. Avec le retour de Napoléon à la fin du 19e siècle, avec Faidherbe qui débarque au Sénégal, avec la dynastie des Almamis déjà déposée au Fouta, haa woni 1881. Ma en mbaɗ aussi développé les premières bases de son empire, qu'on appelle le Fouta oriental, parce qu'il y avait le Fouta oriental et le Fouta occidental. Mboɗo waɗa utiliser e recherche uji am, source uji mbaɗaaɗi mené par le Centre national de recherche scientifique, mémoire uji peul, mémoire uji manuscrit arabe, e mboɗo waɗa procéder à une analyse historique qui se veut globale. Maanaam nganndanɗaa hoore ma, mbaɗa analyser fait uji ɗi e nder société nden, taw ko kalata ko ene waɗa sens. Noon njiɗmi janngirde El Hadj Oumar pour gannde goonga annde. Hoddu Daouda Dieye. En mbi maanaam nganndanɗaa hoore ma, Sayko Oumar arti Makka avec un champ d'expérience. Eɗen mbaɗa lien passé présent. Hade makko yaade, sen mbaɗi rappel, o yehi e connaissance uji geewɗi e seernaaɓe heewɓe. Gila e baa makko, galle baa makko ɗo, o jibina ko e galle ganndal. O yehi Mauritanie to Mawludu Fall en. En ngaali, en kaali encore voyage makko Guinée, mana ngannduɗaa hoore ma baɗɗo mo initié e wirde Tijane. En kaali gila Abdel Khali en no heɓiri wirde Tijane o. Mana ngannduɗaa hoore ma commandant suprême mo Khadem. En ngarti mana ngannduɗaa hoore ma e université Al Azhar o. Retour makko Fouta o, toon e Fouta Tooro, toon e Fouta Djallon encore. Mais hade makko arde ɗon, man mbaɗ développé no artiri Makka ni, wona o arti tan, o yetti, o feewi, o jooɗi Fouta Tooro walla o jooɗi Fouta Djallon. Ɗum ene rewi mana nganndanɗaa hoore ma kadi encore e laabi keewɗi. Holno waɗiri fondé base empire makko? Mbaɗen comparé kadi encore e histoire globale. En mbi o heɓi expérience ma nganndanɗaa hoore ma. O waɗama influencé e poigne rude e laamɗo nden laamiɗo Égypte wiyete Mohamed Ali. O noon e joginoo conseil ji moƴƴi. Ene mbaɗatnoo moderniser leydi ndi, ene kesɗina leydi ndi, ene mawnitina leydi ndi. O yii ɗin ɗon expérience uji noon. E toon e Empire Sokoto, o waɗi mesuré mana nganndanɗaa hoore ma doole organisation politique mana baɗɗo fondé e foi orthodoxe. Woni min mbiyata foi basé e islam. Ɗum kadi ene njino ɗum e nder Europe e Moyen Âge depuis Charlemagne. Haa religion nden roi wonata ko religion du peuple. Pour éviter toute crise e nder peuple. Hay nden mana nganndanɗaa hoore ma christianisme ko ɗum waɗi imposé e nder Europe. Mais eɗen njii France, séparation entre église et état waɗi seulement ko en 1905. Parce que souvent encore, sen mbaɗi remonté dans tous les empires depuis antiquité, mana nganndanɗaa hoore ma. Nden sa yiɗi waɗde mana nganndanɗaa hoore ma empire puissant, mbatta en général basé koye foi sur la spiritualité. Ça a toujours été comme ça. Tous les empires sont basés comme ça. Si en njii hannde droit européen o, o wiyetee ko waɗi basé koye droit canonique. Droit canonique woni le droit de l'église. Après, avec l'évolution des sociétés, maanaam ngannduɗaa hoore ma, il change les règles de droit. Mais base droit o ko base église. Donc, sen continue. Hay e nder révolution e France, ko on ɗon droit wonno haa hay 1789. Naatɗen e Première République. En 1905, continue quand même en 1905, mais séparé église et État. Sen ngarti eɗen mbaawi wiide donc, faamde intention El Hadj Omar et justifier intention makko basée vraiment sur une certaine rationalité que l'histoire même reconnaît. Donc, waɗi allié pouvoir temporel o et pouvoir spirituel o pour waɗde mieux asseoir identité commune dans le but de créer un empire. On comprend donc les premières priorités, eɗen mbaawi faamde ɗon les premières priorités El Hadj Omar. Et en plus, il va s'appuyer sur des gens sans distinction d'ethnie ou de caste. Yimɓe ma na ngannduɗaa hoore ma, o watta appuyer ɓe, o wondaaka holto ngummi, o wondaaka holto njeyaa. Et donc, il va se baser plutôt sur la compétence. Ko ɗum njiyeten kadi encore nden e nder Fouta Tooro, so eɗen mbaɗa comparé. Mais souvent, ils disent comparaison n'est pas raison. La différence fondamentale entre Qadiriya souvent et Tijaniya. Parce que eɗen njiya démocratie e nder Tijaniya. Donc, c'est souvent le mérite. En tout cas, ɗum wonno, en tout cas, e nder religion he priorité El Hadj Omar kanko. Si je me base sur des recherches. Donc, il y avait trois principaux alliés. So ƴefti maanaam ngannduɗaa hoore ma e El Hadj Omar toon to jooɗi to. Ene wonno Ousmane Dan Fodio. Ene woodi Cheikhou Amadou toon e Masina. Ene wonde Amadou. O wi donc, omo waɗi maanaam ngannduɗaa hoore ma waɗde doole parce que ɓe ɓitta toon. O waɗa maanaam ngannduɗaa hoore ma ko ɓe mbiyatno nden jihad. Jihad noon no yiira nden ni e no yiira jooni ni jiida ko ɗum serdete. Parce que kanko ko fotno jooɗaade, kamɓe ngonno minorité. Donc, il faut ko daña yimɓe taw maanaam nganndanɗaa hoore ma omo jogoo doole pour waawde hoftaade, pour waawde haɓtaade. Parce que eɗen nganndi kadi nden o yaaraano intention ni peut-être waɗde hareeji. Parce que nde wonno arrêté Ségou, ene haala e source uji maanaam nganndanɗaa hoore ma, omo haala ɗum e Al Rima. Nde o dartina Ségou, ɓe tampini mo. Maanaam nganndanɗaa hoore ma ko ɗum ɗon noon fof e geɗe keewɗe ɓe kaamni mo heen. Holi histoire uji keewɗi ngonɗi nder heen, maanaam nganndanɗaa hoore ma ken paamaani. Sen paami ɗum ɗon, aɗa waawi faamde pourquoi kanko finalement o waɗi décidé ƴeftude armée ji makko, basde e foi ɗo, waɗde empire, taw kala maanaam nganndanɗaa hoore ma dewɗo Allah ene waawi sauvede ɗon. Ɗum so waɗi comparé, aɗa waawi waɗde comparé e les croisades en Europe. Parce que nden ɓe mbino ko ɓe ƴefta fetelaaji pour yaade waɗde maanaam nganndanɗaa hoore ma yimɓe maɓɓe iitaaɓe nden e Orient. Ɗum wonno le but des croisades, aller sauver les chrétiens qui étaient persécutés, qui seraient persécutés ou étaient persécutés en ce moment dans l'Orient. Ça, c'était le but des croisades. Kanko ne, peut-être qu'il s'est basé sur ça. Essayer de former une armée pour essayer de se défendre contre, maanaam nganndanɗaa hoore ma, vu qu'ils étaient en minorité dans de grands empires, pour ɓe mbaawa jogaade doole pour haɓtaade janngo. Et deuxième des choses, o yi colonisation fuɗɗiima. Donc, maɓe ɓiite laabi ɗiɗi fof. Donc, il fallait s'organiser pour waawde haɓtaade. Ɗum noon ma faame. Ɗum ma Fuutankooɓe paamne, aduna o faamne, annde ko stratégie qui ont été toujours utilisées et à juste raison par les grands empires. Tigi tigi. Noon. Donc, séjour Oumar Fouta toon e oriental o, o waɗi mo permettre artirde, maanaam nganndanɗaa hoore ma, hokka yimɓe heewɓe, jiyaaɓe Allah heewɓe rewɓe e makko. Ɓeen ko Hawsaaji. Ɓeen noon ma ngaña confiance Oumar. E kamɓe e koye maɓɓe ɓe mbaɗata investir dans de hautes fonctions politiques. Kanko Alhaji Oumar, kamɓe ɓeen ɗoon ɓe hokkano, ɓeen jihaaɓe Hawsaaji ɓe hokkano ɓe, o waɗa ɓe investir dans de hautes fonctions politiques. Ko noon El Hadj Oumar waɗatno. Kanko El Hadj Oumar kadi, Allah ne hokkuno mo dokke keewɗe. E nder histoire Sokoto ene waɗa rencontre des miracles ɗi waɗi accomplir. Ɗum noon ummoto koye istikhara mo hokkano mana gandanɗa hoore ma. Holno waɗi? O waɗi sauvé mana gandanɗa hoore ma e ɗomka expédition mo gouverneur kañum wonno laamɗo joɗirɗo Farayse e colonisation. Holno waɗi? O arti mana gandanɗa hoore ma ndiyam e woynu yornondu e juulade makko avec ses prières, e juulu makko, e wirduji makko, e duwawuji makko. Taw woynu ndu ne yorno, kamɓe eɓe njuuka gouverneur kañum wonno DG expédition o, ɓe ngala ko ɓe njari, o wirdi ha mana gandanɗa hoore ma woynu, ndiyam arti e woyndu he. Eskey. Tal. Seydi Tall tan ko Daaro e Siliman. Sire Samba Demba Al Moutar. Seydou Ñangra Halwar. Toro famde famde haala. O salli go Fuuta Junu Feññaangi. O nodde to woɗɗi. O jaabo to ɓaɗi. Kono subaka. Jomuru Allah sara. O daɗi ɓe taɓande. O daɗi ɓe feere. Kadi o daɗi ɓe har feere. Jokku Bocar Ba. Holi deuxième mana ganduɗa hoore ma, Mister Wattone Sokoto. O artiri mana gandanɗa hoore ma. Toɓo, o waddi toɓo mana gandanɗa hoore ma. E wuro taw wuro ngo waɗi juuka. Toɓo ngo noon toɓat tan koye wuro he. Taw hay baadel gootel yaltata e wuro he. Pour turpaaji makko ɗi mbaawa yarde mana gandanɗa hoore ma. Aucune goutte d'eau ne se perdit à l'extérieur des murailles. Donc, o heɓi diverses expériences. Donc, o heewi e stratégie ji. Parfois, ɓe mbiya jinneji mballa mo e nder mituji he, ɗum ma witte ha ƴeewen source uji ɗi. Holmi fuɗɗama neldede hen source uji. Mboɗo yetta, mboɗo jaara e teddina oɗo enregistrement Ceerno Nouru. Ceerno Nouru mo Cheikh Oumar Mountaga Daha, Cheikh Oumar, Kodda Adama, Aïssa Elimane, Siré Demba Demba Adama Mouta, président de Rendo Cheikh Oumar, à travers le monde. Taw ko yamirore Ceerno Basirou Mountaga Daha, Cheikh Oumar, Kodda Adama, Aïssa Elimane, Siré Samba Demba Adama Moutar, Khalifa des Omariens sur la terre. Mi salmini Ceerno Basirou, Khalif Ceerno Basirou, mi salminimo. Ceerno Basirou, Bocara Ba o ko ɓinguel ma hen, baɗe hen, ne jeeya tiggere jang beeli to benke nguurali. O salminima, o juurimama, o hofnima e sarama. Nenam ko si. O ñaguimama kadi duwaw nene makko ko si. Sa rew nawti ɗum to Shamsul Bocar Dine on Makkatal Mukarram. Ferno, ɓe goni susiɓe Suyumma, susiɓe Njum, Podor, Diatar. Ɓe goni susiɓe Tivaouane. Eyyi, o heeɓi expérience uji kewɗi. O waɗi o développé stratégie uji kewɗi, kanko Ceerno, kanko Sayko Oumar. O heeɓi des alliances solides. O heeɓi projet de guerre sainte. Omo wondi Mohamed Bello, o wondi Ousmane Dan Fodio, omo wondi Cheikh Amadou. Ɓe mbaɗi création dynastie goto, on dynastie noon wiyete ko la dynastie des Pacha. On noon waɗi inspiré ko usurpation pouvoir de Mohamed Ali. On dynastie noon mana ganduɗa hoore makko expérience mbinomami o heeɓi to Mohamed Ali wono lamɗo Égypte, ene waɗano moderniser et agrandir pays mum. Mais au même moment quand même, il tenait bien mana ganduɗa hoore ma leydi makko. Ɓe mbaɗi on créé on dynastie mana ganduɗa hoore ma des pouvoirs politiques, taw ɓe mbaɗa, ɓe mbaɗira entraide. Sa yefti nden confédération Suisse presque no waɗiri fondé avec trois cantons, ɓe mbaɗi allié en 1291 woni 1291 pour se défendre contre des attaques. Ɓe puɗɗiri koye trois cantons, hande waɗi 26 cantons et demi ɗon e Suisse. Est-ce que? Kamɓe ne ɗon, sa waɗi comparé, omo jogui trois et quatre, kanko noon wani taw ko empire makko, mais o waɗi allié maɓɓe pour jogade base empire moƴƴo. Ɗum fof aɗa wawi mana ganduɗa hoore ma wadde relié à des faits historiques vraiment good. Eyyi. Donc, on dynastie Pacha mbaɗi ɗum. Ko pourtant, kanko Mohamed Khali noon, sen kaali, omo hokkuno kanko Sayko Oumar, on ne veut pas te mêler de la politique. O wi ordinateur politique, Mohamed Khali waɗi mo prédication ayi. Mais la situation faisait que il était obligé naatde politique. Ko ɗum kadi woni mythe. Saɗa naata e mythe, c'est comme ça. Mohamed Khali peut-être ne annduno o wawata wasde naatde e politique. C'est pourquoi waɗa ɗum prévoir. Et mais c'est pourquoi encore c'est par la politique kanko o gaynata mission makko. Mais il y a quelque chose ken mbaɗani développé. Tubakoɓe ne mbiya, qui règne par les armes, périt par les armes. Kanko hay so waɗi régné par les armes, il n'a jamais péri par les armes. Ko ɗum ɗon jiyata mana ganduɗa hoorema mystère gonɗo e Sayko Oumar. Il a combattu par les armes, qui combat par les armes, périt par les armes. Mais cette formule, ko kanko tan woni peut-être mbatta appliqué o. Parce qu'il n'a pas péri par les armes. Il fait l'exception. Voilà. Donc, on va disparaître d'une manière très mystérieuse dans les falaises de Bandiagara. Woni question ji noon mi pose kadi encore e nder galle. Sayko Oumar, ha joni question mi heɓani mo. Holon question, Bocar Ba? On va disparaître le 28 février 1864 à 17h28. E nder recherche uji am, mboɗo yi holi garɗo e aduna 28 février 1964 à 9h28, kanko ko 17h28. Donc, un siècle après, jour pour jour, différence de 8 heures exacte. Et les 8 heures doivent signifier quelque chose. Min mboɗo yiɗi anndude on ɗon, ha joni mi annda. Ko mystère kadi woni ɗon. No waɗi disparaître ni, un siècle après woɗa peeñɗo. Alors, je ne sais pas si ces recherches sont avérées. En tout cas, lirmi ɗum ɗon ko sur la transcription de Al-Rima. C'est une information que je viens d'avoir, mais je pourrais donner la source plus tard. Mais en tout cas, transcription de Al-Rima. Bocar Ba. Salatu Rabbi ma salamin ala habibi khairul anami. Muslim. Donc, kanko, Sayko Oumar, il va se reposer sur deux éléments. Ko e nder élément ji ɗi, mana ganduɗa hoore ma o tuggoto. Mana ganduɗa hoore ma doole. Ɓe o tawi ɗon ɓe, ɓe mbimi ɓe Ousmane Dan Fodio en, Mohamed Bello en e Cheikhou Amadou en. Et aussi, ene woodi la faiblesse e nder Almami e Fouta makko natal. Ɓen ɗon, ils sont élus et déposés. Et souvent, parce que nder ene kalno, il y avait déjà la révolution. Donc, il y avait des Almami, peut-être qu'on croyait dans le Second Empire, qui n'étaient pas compétents, mais ɓen ɗon quand même. On peut retrouver aussi des réformes protestantes, ko ɗum addi réforme protestante pour Luther. Sen mbaɗi lien passé présent. Donc, il y avait des prêtres compétents, mais qui ne pouvaient pas exercer le rôle de prêtre, et d'autres qui étaient déposés selon les familles. Ɗum kadi encore, en jii ko en adda réforme protestante en 1515. Luther o ummi Italie, taw mo yanno pèlerinage, o arti Italie, o yi ko woni toon ko par rapport aux croyants qui étaient dans son petit village. Il est revenu, il a affiché ses 95 thèses. Ɗon réforme protestante fuɗɗi. Ma en ngartu kadi, ene ƴeɓi nandude no réforme o waɗiri diffusé ni, e no El Hadj Oumar waɗiri diffusé ses thèses ni. Nden Luther ne hawruno la naissance de l'imprimerie de Gutenberg. O waɗi wañiti Bible o dans toutes les langues, o neldi. Alhaji Oumar nden alano, mana ganduɗa hoore ma, alano imprimerie, alano internet. Donc holno waɗirto diffusé? O waɗi recopier, mana ganduɗa hoore ma, deftere makko Al Rimande, almuɓe maɓɓe, o sari e cheikhuji Fouta makko to, o woni waɗi diffusé, ko noon waɗi diffusé deftere makko. Donc, stratégie et intelligence aussi. Sen ngarti noon e o kalten ko. Donc, ɗum ɗon fof, mana ganduɗa hoore ma, o andi kadi nder Fouta nde wonno trouble uji, parce que colonisation fuɗɗima arde. Donc, il faut lui aussi qu'il se prépare et préparer certainement plus tard les Foutanké, ma en jiiɗe campagne o Fouta ɗi o waɗi. C'est seulement 1837, kanko El Hadji Oumar ummoto Sokoto. Nde yehi haa mana nganndanɗaa hoore ma Mamadou Bello, sehil makko, sankaare mum. O yehi Kangaba, o yehi mana nganndanɗaa hoore ma au bord du Niger pendant 3 mois. Omo joginoo deux choix. Soit o waɗa remonter le Sénégal, o feewa Fouta Tooro, walla o feewa sud-est, direction Fouta Djallon. O feewi hedde Kankan, où la famille, mana nganndanɗaa hoore ma, des Kaba, ils venaient d'adopter le wird Tijane. Ɓe njaggi mo ɗoon, mana nganndanɗaa hoore ma, o wonde mumen moƴƴe makko. À Kumbia, o hokka wuro mana nganndanɗaa hoore ma wiyee Dungenko, dans le Kolène, à 2 jours de marche de Timbo. Alhaji Oumar noon faami ko ɗo foti jooɗaade, o waɗa affiner projet ji makko. Donc, base islam mana nganndanɗaa hoore ma Tijani, wonata ko Jengunko walla Dingirayi. En njii mana nganndanɗaa hoore ma arti, o yehi, o yiiliima, o dañi expérience uji makko, o dañi alliance uji makko, o wonno koye waɗde hésité, o dañi projet ji mana nganndanɗaa hoore ma, mais à partir de 1837, 39, ɗum woni préparation, phase préparation. Deuxième phase o woni création empire o, walla troisième phase o. O heɓi expérience uji, o heɓi alliance uji, o fuɗɗiima heɓde almuɓɓe, heddinooma ko wuro, o heɓi wuro makko. E nder wuro he noon, ko ɗoon waɗa développé stratégie ji, o heɓa almuɓɓe makko ngara, ɓe ngummo partout. 1837, 38 en, o continue heen kadi encore, haa 49, mana nganndanɗaa hoore ma wat 48, 49, wonoya 15 ans de préparation et 15 ans de campagne. Ɗo enen on est à la moitié. Donc, e nder même préparation ko 7 ans hade makko e waɗde wuro heɓde base, ɗi to 7 ans keddiiɗi haa hedde 49, ma en njii mana nganndanɗaa hoore ma ko préparation sur le plan logistique pour la création de l'empire qui va de Bakel haa feewi dow boucle du Niger. E ndefnen ɗo en oɗo première partie, Ceerno Daouda, peut-être continue en. E on njaaraama. Bokar Ba e Daouda Dieye.